kañum woni sukaaɓe nde miine makko so tawi o hollino ɗum jinnaɓam tawanno yi jeliiga mon wallahi ko moƴƴi ene yiɗi gorko mum ene hokki ɗum fodde heddi kay mataw komi hocca sawru mi fiya ɗum noon kadi mawɗo ɓuri ɗum kono haalande e heɗande ala ko ɗum kam ko heddi e nofuru makko on so wone jam tan minen min gonata jam so galle dilli koddiɓe hoddiɓe tinat yahoɓe tin ɗum noon mi yiɗira noon kono mbeɗa ñaagui kam onon fof ɓeydon hen muñal taade mbeɗe toon waɗata tampere eyi ne ceerno Abdoulaye a jarama no feewi Gellajo jafoɗa ɗon a fotani jooɗade aɗa ƴetta konngol mbeɗa taƴa kono ka Abdoulaye Allah jarama a jarama min beltima e garal ma kono noon ka Abdoulaye ya yanene an ko an woni kilifa galle ma an ko an Allah ardini galle ma ko an ardi galle ma ko an halfi ramata ay ramata ko waɗata jalika ko fof min tini no muusiri fof no mettiri fof e caɗele fawta mo ɗi fof min tini ɗum kono ka Ablaye emin kersuma so Jibril andi natti wawde jogade jali yo artira nam ɗum ɗo e junggam mi jogo sabu ko ɗo ummino tew teddani joomum o tawno ko mbeɗa tekki mbeɗa rendi ha hande mi tekkat mi rondo omo heeƴi ɗo ko galle ba makko eyi jarama Ablaye a jarama e gargol maɗo par ce que helifaɓe men ko ni mbaɗanno no yo Allah yoɓ moƴƴere heddi ko ɓesguji hande ɓeeɓani wonan gorko ɓeeɓani wonan gorko alay sago noon jewtiden e ɓesguji men kalnelɗi goongo surtout noon mawɗo galle o woni Ramata yo laaɓ ɗum ko jali waɗa toon e moƴƴere emin gandi ko waɗa toon e bonande emin gandi wona ñande hen ko mbaɗɗa ko a waɗi ɗum weeli hande fotana kam taw ngo wura so wonano bamma mi jotta ngo wura ndam mi fottitina bagaseje mbimi mi yahat ɗum a yaa ɗum andu hande tani ka are an sinni ko ato ƴewno e babam ma darde nena babam e dari ara haal a ƴettim ɗum a waɗi ɗum hunde fof ana hirsa babam ana goto a hirsanima a hirsani nenam a hirsani babam sa darima ɗum wona wiide kam babam meeɗa jaggude me gallo ka casu joni jikku noon jikku goɗɗo joguiɗa te a wayani ni ɓesdo yewtidde e Ramata sukaɓe worɓe hande noon ɓurɓe hen heew wona kamɓe fof kono ɓurɓe hen heew ɓe keɗoto ko yummiraɓe ɓe jejjita babiraɓe ɗum waɗi ɓe naata e caɗele te ana dañi sens noon Jibril se ɓuri o Amadou de football tan addude rewɓe galle mi haali hay maayi heddi noon ɓesguɗi wata ceerdu en sabu ko ɗum wawi rokku jaam dewgal suka noon way kono lekki ko dariki sa soynima lekki dariki ito ɗayiki cati ɗe hakoloji ɗi kono noon ko ɗaɗi tammi ɗum ko ɗaɗi gurni ɗum enen noon hande en gonti ɗaƴi ko enen gurnata ɓesguji ɗi welañi noon ala kadi baawo debbo kadi haɗum wawi waaw taw jibinani so jibini mbawa ɗum kono ɓiɓɓe mum mawni tan sa renaki witak inma folto e galle ɗum noon min meɗa andi cehlagal hakkude men meɗa andi kadi hurum mo joganiɗa ɓinguelam gardiguel guel toon mi yi hen dardema saɗa ñande foof faɗɗoto paɗe ma garoɗa ha min noon sa yimi yahani toon ɓimaɗa resa sa heewi ɗon koyngal kala ko jolti
e dewgal mum ma yimɓe mbi ko an lowti ɓiye ɗum waɗi hay oɗo sa fof mi jeyto ɗum ustun koyɗe kono min foti arde ma sabu ko an woni mawɗo kono ko ɗum tan woni haala ka wona tikkere wona haydara mais waajo jibril mbaajoɗa ramata ɗum tan ñagoto ma ɓeyɗen hen jaggude beela hunde wasa bone hakkude men min kam ko yettude on tan kala mo jiiɗa joom galle ene jogga dañani sabu kono hande pooɗe nduuri hakkunde mi ramata min hankkandi mi diwi ɗum ko heddi noon somi yeehi min kaltit kadi Allah mum seeji ngel ɓinguel moɗon kono so jogui mum no mbami hursinde jibrilam ni ko noon kursinirmomi ko noon kadi jiɗirmi hakkude mabɓe weela kono ɓimon o kam moƴƴere mum wallahi ko moƴƴo weela ay jannade so jali innama tan oyen ko yaafeɗam yaafede o rendune laabi mi salmini on eyi bisimilla ka abla on jarama ko ɗum tan addunomi ɗon jinmi ko yawtude mbiɗa yiiɗi yaade ha bisimilla mbami a jarama a jarama moƴƴere allah e maɗa gallo adduma ɗoysi ko dewgal mais pas aɗa arɗo waɗde dépassé nenam ay min jiɗimam ko foof mi jawata mukko aɗa darɗo e nenam aɗa dubbu ɗum walla aɗa haala ɗum wona ha laaƴi ɓe daro mbeɗa yebma ɗum ɗo so ɗimmiti ha tawi piggal nde ɗum wawi wonide goɗɗum e goɗɗum ma haalne tan ganda ɗum jibril an ka vrai égoïste an hoorema tan miijoɗa keteki hande dal an darotoɗo haɗa wi jalika waɗi ni jalika waɗanna sa yehi ɓe looma ha kewa a ƴewata ko woni positif ni négatif fof ƴettata tega dowam koteki an waɗi erreur o hande min waɗi erreur an waɗi erreur o te mi haalanma guiɗel tan ay debbo moƴƴo desa e nder galle jogata ko jikku joguiɗa o ay galle mon gonɗa nde toonete hanma arde gallo ñan ummutoɗa nde galle mon murnaɗa nde tan ha paari aɗen ko ɓiɗi wiidem sa yehi ya muñu ay dewgal wona gurɗa e nder galle gorko ma fof jeltana ɗum boowal walla jahaɗa haalan ɗum nenama walla bamma aɗen sa haalnim soɓe jingga anam jingganata min soɓe gari ɗo nenam jingganem ɗum e wawi rewlu probléme ko mbatta ko woni ka fowan hay nokku anani jiɗi gonta jalika on gonnoɗa o gacca kecci mbattaɗe e galle te ngol lawol ay min waɗa regretté de hay jaɓi noon mi fotani fiidi mais min waɗa regretté ko réaction am ñanden de aɗan pourquoi par ce que min mi ala so wona nenam mi jaɓataki debbo hay goto ene waɗa dépassé nenam jibril ko mbiyatmami ko kadi an wona neɗɗo de hande an wawi darade ɗo haɗa kam layno ɗum fo c'est normal par ce que jalika ala ɓiɗɗo ko pot de fleur a wuura he respect om tuttuɗa kam hanke hiccenke a itti fo teɗɗa lesdi e so jinmi ko gandani jalika hanke a hiccenke on maayi wona mi laynima ɗum ni hen mi rokkata mon diga ka hen añani mi añani ɗum nani aɗa joni a ala respect hay goto a ala respect e yam a ala respect e nenam a ala respect e bawam ay mbatta ko ɗoyde a jogo ɗum wadde regretté après quoi ay mbaɗɗa ko aɗen he piggal tan hay ngol ɗo lawol sa watti ɗum mami fi piggal gandanɗa hoorema ha tawi piggal tan de mi taggat bosuji ma haati mo rendinma ane bagage mam nawtanma kureji ma anani ay way jibril an ko mbimi am ginnani hande so miɗo jooɗima mbamma tigi min komi jondinɗa anani kam sa wawi mbaɗa woto waram haala nani mi defat wona kadi kes ko garema mo andu noon mo kalata ko ɓuurma hanguel laabi temedere sa renta tan ko mbatta ko fulla la faya matali kilifa la dararaɗo haɗa lay hettota kono sah e sa deftima am ɓe ubbiyanma te a suwa may te mi jaɓata ɗum nde ko ngon jimmi yewtande o seeɗa jammaɗimi ɗo ngon jimmi haalande o seeɗa no gasa wonde noon sa heeɗima e yewtere nda a hettidima ma dañ an ko walluma sabu
jibirir ko jibirir mon onon fof neɗɗo noon wonto no tolno e joom galle mum ene wawi haaldude e mum nana jimmi yewtandema seeɗa ko woni ɗo e galle he ko nafoore ma noon ko nafoore mon onon fof sabu debbo wonto no tolno e gorko kadi encore wonto no tolno e debbo moni fof ene jogii e goɗɗo on konngol e haalande e nanande a yii ko jibril waɗata ko an aɗa foti hen waajademo gandinamo an ko ni poɗɗa wadde a fotani wadde kaari naggam sabu ati jiiɗa ɗum kala ko toɓi leydi faddo ɗum noon an aɗa jogii hen responsabilité hande hakkille makko koye ma fayi ɗum noon so tawi a yiiɗi foftude mbasa waɗede woytorandu a haalanammo mbiya mbaajoɗamo yo woppu ko waɗata ko so tawi o woppani ko waɗata ko janggo e jaam an ma waɗoy woytorandu mbaɗeɗa woytorandu guilanaɗa ɗo e galle he faade joni ɗum ɗo watte jibineɗo ɗo meeɗa jibineɗo hen ɗen jibinanɗe noon taade ko bonɗe ko an ari tawi ɗum ma wi ko an o waɗi hay sa waɗani ɗum noon aɗa jogii hen rôle mo poɗɗa joude goo ko nawle ɗiɗi ko pasoma on ndindi galle hay goto ɓurani hen goɗɗo on ɗum noon an hoorema aɗa foti hen waajade jibril baba an a majja guilat garmi galle o ko heewi ko ɗo baba nden doranmi aɗa e galle o jibril e jalika ala koɓe kam ɗo mbaɗani e galle he kodirnomi ko wondu subaka e ñalawma jammo kikiɗa pourtant baba affaire ar joɗɗa ɗo en kalɗa hande jalika mema nde nden duuɗa arde har ɗum waɗa te baba so tawi yimɓeɓe ɓe jaggino ko hewata ko e nder galle fof min waɗat ɗum eɓen toñami sabu min mi wona hen haydara jibril mbiɗa haalda mum wite kayke a tawaka jalika aussi mbiɗa haalda mum e si jalika tout le temps si had haalda mum wata kono kam ɓurma te min o somi ɓurani jalika ɓurata kam ha abadan jalika ɓura kam haydara kono min so mbiɗa haalda mum o foti jippin hoore mum ha fota e am min kalde so nden waɗima min pamodira isi jalika komi dabbate ko nawlam te mi jaɓata hay lawol gotol omo fawami ko ganduɗa mi jaɓata guiƴam dabbo no fawami ɗum ko jibril fawata kam ko miɗɗum muña jalika fawata kam ɗum miɗɗum ɗum muñana jam o noon si on mo jiide galle he kogo jalika wona e min mi ala probléme goto baba andoni jalika o ɓura kam yummu ɓura kam baba ko yiɗi ko ɗum jinmi woto yejjin noon nde guere ma gujjinde a tawam kalɗa ko kaalimi hen ko ponmi haalde ko o so guite mum gojji mbeɗa ɗo onon fof kaaldami ɗum ɗo ndu sawru yani koye ma adi ko jimmi haalandema seeɗa komi dokkuɗoma hakkille no wonirton ayo kaalanmami ko min mi pari hen saɗa wawi mbaɗira noon dañon jaam so tawi a wawa alhamdulillahi rabbil alamin so wuli tan ko noon jahata min ko gallam goni a jaran assalamu aleykum Sago. Nen? Na? Ayo do model no yon. Ah, mashallah. On est sama are wadde mariage mo kanko nyota. Ijam, mashallah. O sa filme mariage ma. Ah. Ya bata. Todo non mariage o ya bata. Ko ganni wadde hen ko. Ah. Yo ganni wi noddude do be. Ah. Ma hina gartu wuri ne ha. Maaleykum salaam. Allô, Mago. Celle. Celle. Ça va?
ça va machallah min jooɗo ɗo nene yoɗi de gaddunoɗon kam haydara ngadno ɗon kam yiɗi addinede a yiɗi addinede mbaɗen moƴƴana haydara nden ha ɓoy se machallah sinon weltima hono bottare min comme keeɗi ça va bottare min jiyande mi famani komin horɓe hande jeewol ma wi ko roppu hande battare ala min ko oɗo heure on gottaki ha joni amini de min jiiruɗa min ni ala ke min jiyani ɗe guiri amen amin ok ka mère mo tellaki ɗo de guila nder mon jiha ɓoye ne ana yitti leyla cubaɗam an cubaɗam de yumma ha joni o siwa wottade wa enen falnoma e siwa wottade ke noon yayma wini haɗum wattaji bottare ala dabma defani bottare jeli ka defani bottari mbiɗa eɗen jaltuno ke on wawno ƴewde mi ala ɗo o defa bottare mais o jooɗo ha o galle hay joni hay goto wottari defma on ɓurtina très bien machallah nam nena ça va an mbiɗa oɗo defani bottari min de hande komin horɓe non nen wawa guila jaltuɗon ɗo jaaɗon o tellaki ɗo o mono tonggini dow mi anda ko woni e dow mum amini de jooɗi aɗen kam nene e jeli ka oɗo somi teftinoma allah en andi mi wara te mi yiɗa min jettuɗo ɗo nati joni an pen anni jeli ka salim arde defde an han ma ya defna nene ma ha leela yontano handi leela yelti kanko salim defde a ƴetta waje defa jibril jalika nde andi ko addi ɗum ɗo so leyla ala ɗo omo andi konko foti defde ko fadata ha wiye noon mbimi leyla yonta kono kon yaltunoɓe wona kanko mo yaltani yahani hay nokku o ala hay nafoore wotere e galle yo tello defa ko haymo tellado defa nene joni pende yo ummu def aɗen gayim nene mi ngabbo dowm tawam ɗo nete dañ probléme par ce que aɗa sum tawi mom dow kam gañan mbimi ko gañmo oɗo buusani ɗo ni an lijjitoyno tellude o defa cowo gañemi ummu ya jaha def ya s'il te plaît ummu sat defoy ya defoy rek mbimi jibril min après mi mam redde probléme yo ummu kakko yawa defoy o dañ peut non rumi noon wona mbiɗa koma réglu mbimi ko joni gummotoɗa ndegla ɗum joni gummotoɗa lijjitano ara o defata yimɓe ko ñaami ko ɗum mbimi min jeli ka kanko cansaɗo walla min ronki famde quoi jigumo ko yaltintu aɗen kam ɗum ɗo nene mi waɗmi réglé seconde de Wona añat ɓurto juuɗ tan de mboɗo jooɗi ha oɗo heure mi ñaama a wottayi te aɗa andi ɗum moƴƴani yam non moƴƴi moƴƴani min joom tension mi dow guila subaka omo tongini dow mi anda ko waɗat toon ande so Allah jaaɓi mawo tello defa walla ɗum te min mi ɗaccirta noon de ngol mi ɗaccirta noon Jalika ça va ça va bon Jalika buttari defaka comment mi andinde buttari defaka wona min yonta comment ça an min e Leyla komin yettuno a jippotaka defa buttari a wi kam ni jaltata a wayna kam wiyani kam de te min wona min foti defde sa mi yontaka Jalika so yi neɗɗo waɗna hakkille pulen miijo a faami min ngala ɗo yete an won ɗo yete a jippotaka defa an est ce que ça va Jibril an ko mbiyanmami ko tan an ka vrai égoïste an hoorema tan miijoɗa wa wuro mo min mi yontaka te mi fota defde mi ala droit jippade ha meɗa yaha waani he aɗa won haalka comme jiɗi ngara jippuɗa defa min mi jippo mi def Jibril an haɗa kam yawi de an kadi hanma yah layda lembel ma o ponno def a raftinama haala lembel ma o e warsa def mbiya lembel ma o lembel ma o alan ɗo yelti an ma mbaɗɗa haala yonte maɗona an tan defa noon nden Jalika waɗ attention ke ko mbatta ko sa renaki ma heɓ jikkamo de Jibril mi noddimo 3 fois mi wi'inama mi wiitima Jalika hanke heccenke o on maayi
anani kam min wonno kangaɗo mon meɗa wona wuro he meɗa mon defana meɗa wuppa meɗa bala meɗa foɓe aɗum kalta hoɗo min wona ɗum kali mi waɗani arrêté an waɗata arrêté Jibril jiɗim jippuɗa defa mi jippaki mi defani Jalika waɗ attention e hoorema an o foti waɗ attention hoorema nani an woni égoïste encore une fois min foti defte anda sa yeehi ɓe lowma ha keware gara mbiya fan mi yaha ka kangaɗa mo mi laydomo ɗum mi natta mi jaɓata ɗum nagde anani kam min sib gala so hay goto ala ɗo mu defa jiɗa nenam yaha def kañum an ɗum jiɗɗa joni sodiya bottari ñamon min simi yontama ma wat géré ko potmi ko wat géré te ɗum yonat nani o poɗɗo wat géré si woɗani géré yah laydomo wona min poɗɗa laydu Jibril an anda hoorema de anani kam Jalika won mo gonnoɗa o Jalika a change de a jogui joni jikku goɗɗo won mo gonnoɗa o te gacca mbatta ko foof jippuɗa gara defa min ɗum mbimami an addi changement hakkude minama an addi on changement nani an wasi wat baɗe kilifa an matani kilifa Jibril manda ko hemmade e balɗe e saata foti waɗ changé complètement par ce que ɗum wona an mi ɗanotono nak hande mi fini aɗani kam yah laydo lembel ma tan foti def min mi wona kangaɗo ma ƴeew ay haalma hewka ka wona nafoore ma naftam wat arrêté mbatta ko gara defa Jalika sa dilini kam moƴƴanema de mi defani Jibril Jalika an kande ala pat ɓeydu ala wona wowi no heɓ haalanma a wowi wa jettuɗen toon ɓoɗi ɓeɗa haaldema jippuɗa gara sa def mi jippaki ananta hana an Jalika jippu saɗa def sa renaka ami heɓat jikkamo de hande na jiyata debbo lappuɗo gorko mum mi jippaki mi defani anani kam ay sa yaltan suudam ɗo ma heɓ jikkom de Jalika fiyam a fiyat kam aja vas-y an jettuɗo matani kilifa a wona kilifa immoɗo a yalta suudam an so ƴewan hayda mi warete kono ya ha joni ɗum ɓendani nden mi anda en mbarindirat ɗo moƴƴi ila hoore mo matani kilifa ala fulla ala fayde sa ari tan jana dow tangaɗo o gonnomi ɗon hande on tangaɗo maaji nene aɗon kam noddimomo Salim arti mbeɗen haaldema ginnaka joni Salim jabade okon toone ɗo ko wela min so renaki tomin payi ɗo moƴƴani de mbiɗa Jibril ko wima ko cali jip ar def o Salim ñaguimo haali mum foof hol des ɗum mi resimo joni noon mais min ñaguimomo Salim ko mbayimi hen joni Jibril somi rewimom fiyallo mana fiimu mara kay kam an kam an wasiran noon fulle fayi kalda debbo ma salo darɗa ɗo aɗa haala mais nene aɗani min mum gañemi añat fiidam affaire o ɓurti juuɗi quoi wat golle ma mbiya gañmi ko deftagel mbimi komi namdi ɗo ko kanko resma walla ko an resi mais Jalika jeeyani yimɓe ani mum jaltata Jalika e foti defde bottare Sali def bottare mbeɗen haalde Jalika ala ne ba mine Layla jaltinno a faami a faami min garti ɗo joni tawi mi nenam bottare taw namdi wi kam bottare so ara defede te Jalika nene galle hen pourquoi a jippaki defi ba a wotte holi mo yonta kaw yo ɗum ɗo tan holi jonta mo yonta onon gonni ɗo henno kala ko gaddum ɗo ɗon gonna kala ko ɗisnom ɗo on gonni wonon on ganda ko yoodi mbimi he hay fenade wotere ala ɗo oɗo yonta yettede joom galle muɗum kanko woni galle he waɗani yaltata o def ano o poɗɗo yaltude jippo def Jalika jontaɗo o yo ñiɓo ɗo e wasiyal henno wita ham Jibril o jippi kadi hina toon wona hina laya indam nde kadi de inde ɓe heɓe kam saftini mi deftani kay ko jari hen wona lesdi ka lees hina coowo hina waddira kadi kam mo mattata wonata kilifa jamais nani wona ay bonneda ko hatta ɗo mboɗo noddama wayno wona kanko ni Jalika ɗum no kiɗimi wonde yimɓe ko bonde ni o so wona ko bonneda ko ala ko wonde yimɓe onon Jalika tira hakkillaji mon ɗi ɗo jontaɗo yonte foy
ko kusnata kam gil ananani ko noddatma gilnani ko an mbiɗa ko hanma aduna fana yimɓe bottari ndiya an aɗa wona gonga an oɗo yonta yodde fo baba to haalde o mima haydam dambi o salim yo haalde ma yo aro def ko hanma tellade mbimi gueɗeɗo jalti ko hanma tellade gara defna yimɓe bottari ɗum mbimi mi yontaka joni noon sa yontaka noon ko nafata e galle jeliga ka poɗɗar o jungma memmude mais ko poɗɗarɗo def memimo mina ta def min somi heɓrimam ka poɗ ɗum wadde par force pourquoi jelɗa wadde defte nde pourquoi o yontaka sa memimo jeliga mina ƴettoy waño ndefa wona nani ƴettoy waño ndefa jibril jogo o fulla yimmotako ɗo o defuyani jogo fulla e hoore made jibril joni jeliga s'il te plaît an jibril an ko piyanta o honko piyanta o hoto pawɗa ɗum jeliga koko piyanta o ay jogo fulla made jogo fulla ma ko ñagotoɗamo waɗa o yonta ko yonta baba ayi o gondu ko an accitimi hende yumma fi hoore mum yumma fi hoore mum jeliga barke nelaɗan sa fi nenam seerma arsus walla so fi nenam seeram anana ceerɗama noon ko minema wat ko woni ko hakkilma tottuma fof wat ɗum jibi mbimi hoto mem nenam sa memi nenam allen seeɗimi seerete cergal so memi nenam mi seeran mbo mbimami o yalde boowal ha gukkiraɗo o jeyani yimɓe jibril wat ɗum neni wat jiɗɗa ko wat jibril min ñamayasani min mbiɗam seere oto wat ɗum joni basi haal oto wat ɗum no yo haaltu baba yaltu hen haal oto wat ɗum te ñagom danam an he yaltu hen ñagom danam mbimami jibril ananani hana wat ko jiɗɗa ko wat joni aɗa wona haalga jaligam rokkimam danema